Nawliigu, nawliigu, ko ndiyam taaro. Alhaji Yaya Alfa, minen kam ko min saytu ma. Min ngalaa goɗɗum so wonaa ko min saytu ma. Kala galle e amin, galle mo naatɗa, ma taw ɗon inndiraaɗo saytu ma. Galle Cheikh Oumarul Fouti. Eyi. Ko Calaaganaaɓe ngadii waɗde galle, mbii ko galle Cheikh Oumar. Sherifaaɓe ɓe ngari ko ɗon njippoto. Alaa ko haali taaniraaɓe Cheikh Oumar. Ngesa ba adii, ngesa ba ɓe ngadii waɗde, te ngesa ba haa hannde nan reme. Cheikh Oumar Mountaga Daha. Eyi. Hunuko makko noppi amen ɗi, heewɓe amen nani, o haalani hoore makko. Heddiiɓe ɓe nantinaama. O ummii ko feccere jamma. O jogii kurus makko. O taari wuro ngo haa hawri. O ari haa e woyndu Calaaga he, o waɗi heen duwaaw makko. Fatma Sakho ne waawnoo wiide noon taw wonaa goonga e muuɗum. Goonga. Nawliigu ko ndiyam taarorde, ko selli selli ko fof juulata. Nawliigu ko ndiyam taarorde. Ko selli selli ko fof juulata. Nawliigu way noon. Ndeysaan. Hay debbo, alaa debbo jiɗɗo nawliigu. Yettoto ma noon, dañaa heen teddungal, mbeltoroɗaa ɗum. Njahaa haa mbiyaa sa anndiino, ndeke ɗum a dañano ɗum ko adii jooni. Sabu nawliraaɗo ne ɓeyda nawlu. Fatma Sakho nde Allah addi ɗum nde. Eyi. O wii goonga e makko, amo yiɗiri mawni amen sabi Allah e Nelaaɗo mum Jeenebe. Ndeen o anndaa ko minen njiidi taaniraaɗo gooto. Ndeysaan. Wadde o hersaani. Te ko goonga e makko. O sukki, o rewi. Ndeysaan. O sukki, o rewi. Ndeen so Jeenebel wirniima, eyi, o nanngi, o nannguɗo ko hanki hade hannde. Ndeysaan. Min mi qirlanto mo ɗum ɗoon, ko o basam, mi wonaa gawlo makko. Ndeysaan. Kono moƴƴere Allah nde ngannduɗaa so Allah waɗi ɗum e neɗɗo, aɗa foti ɗum jaɓande moƴƴere nde Allah waɗi e mum. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Kees Calaaga haa ɗo amoni fiya heen. Te min mbiima naane, min ngalaa so wonaa Mamadou Ba o. So neɗɗo teddinanii min Alhaji Mamadou, ko minen tan teddini. On min njiɗat ɗum tan. Ɗum woni hakkunde amen e makko. Wonnoo waɗatnoo min kaɓata e makko, ko min pankaaji, min ñohataa neɗɗo. Min ñohataa, min mbaddata e ma tan haa nana. Kono Fatma Sakho ɗum ko hanki wonnoo. Nanngal ma ne tiiɗi, te ko goonga e ma, wonaa naafigaagal. Min jibinaa ko e junngo makko. Ko ñeenam bijam wii ko, e ko neenam jeeɗam wii ko, hay dara hawtataa ɗum. Kono noon, yo mi seetto e wiide mo bisimilla ma. Wiide mo kadi, tabaarikalla, machallah. Kala ko Jeynaba wii e waawde mo huufde e ñamminde ɓesngu makko, jiiloyaaki hay dara hay nokku. Min njii ɗum, min nguuri ɗum. Min ñaagoto Allah subhanahu wa taala tan juut balɗe. Amin ya Rabbi. Nguurndam makko ko nafoore meere, meere. Amin, amin. Kala ko galle sukaaɓe galle o, hay joom suudu makko nani Fatma Sakho. Ko ɓe mbii, ɓe etii ɓe, ko tiiɗi fof ɓe mbiyata ko nodde sahaa. So ɓe arii ne hoyɓa. Sabu geɗal ngal so waɗi rokki kam. Te ko kanko wayi noon, wonaa min tan rokki kam geɗal. Kono min kam, omo rokki kam geɗal no feewi. Omo yiɗi mi no feewi, gila mbeɗa faama. O huufi noon, o reeni, o ayni. Tabaarikalla, machallah. Ay, mbay, Ceerno Yaya. O jippini mi diplôme ɓurɗo toowde e wuro. Sabu dokkal. Ɗum mi renndaani ɗum e gooto. Hay ɓiɓɓe yettaaɓe baaɓe ko min ɓuri ɓe ɗo tinde. Ko kanko rokki kam. Ko timmeende makko. Sinno wonaano timmeende makko, mi dañataa ɗum. Nde ngarmi ɗo, mbimomi, o wi, "Sahaaba ya, mi nani Yaya Alfa ne innu ma." Mbimomi, "Wallahi ko funeeram." O wi, "Mbiɗa yiɗi mo, kanko tan keɗoton, télé makko nana ñifata." Ndeysaan. Radio télé Fulɓe tan, ko ɗon tan waɗa kala. Alaa émission, haa teŋti émission. Mbimo, "Mbeɗa anndi mo baaba, ndeke aɗa heɗoo mo?" O wi, "Eey." Mi noddu mo, mi noddu mo, mi ruttu mo innu. Goonga. Ko noon yaari mi. Wallahi. Nden noon, kala ko ne weltina mo e aduna tan, minen min poti heen ko himmaade. Alhamdulillah, machallah. En nduwanii fof, en njetti fof, en njetti ɓesngu makko mo ngannduɗaa keedaani hakkunde men makko. Kala ko njiɗmi tan, kamɓe aɓe njiɗi ɗum. Kala ko kaalmi tan, kamɓe ko ɗum kaali. Nden en njetti Allah, juulde e Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hannde ko weluya mawɗo, ko ngarɗa galle am ko, ko ngarɗa ɗo ko ɓuri men. Seydi Diop. Laabi ɗiɗi men. Alhamdulillah, machallah. Mi salmini fof, mi jippini kadi fof, mi jippini fof. Mi wi kadi fof en bisimilla. Ɗo ko Calaaga wiino ma bisimilla. Eey. Ɗo ko min wi fof en bisimilla. Machallah, alhamdulillah. Mbayka. Funeeram mbi ɗum ɗo ko teddungal ma. Ko wandi en noon, Mbayka ko ɓandu. Ayi, o wanma décoré koye galle ba makko. Ndeysaan. To ko galle joom galle makko. Ɗo noon ko galle makko. Eyi, ɗum noon. Ɗum ɗo yiɗi wiide noon, golle moƴƴe moƴƴe tan. Aɗa kadi ka ɓiɗɗo moƴƴo, ka tedduɗo, ka baɗɗo fayida, ko baɗɗo fayida, ko nawi fayida. Oumar Doro Komi. Oumar Doro Komi. Ɗum ɗo ko teddungal ma e Calaga. Ndeysaan. Nde wonno Calaga, sa inni gooto, a inni fof. Sa innani hay gooto, a inni Calaga, na inni fof. Ɗum noon oɗo ina sababu ñande o, woni sahaa ko Mamadou Diop. Ndeysaan. E gardagol Baba Kawa Mandi. Eyi, Seede Sarr Tall, e nenam Hajja Dieynaba. E sehil am Tulla Sarr nana jooɗi, jewtuɗo Ali Sarr, garɗo hono ma ko. E jewtuɗo makko, ɓeydi makko e sigi nana jooɗi. Kamɓe fof eɓe.